fulewete nde Carrefour yewti pulaagu. Carrefour yewti pulaagu mo kodda kumbu jiidi mayram fa takko malaado Samba Dado Adam tabar saballa fiddi Samba Ali Samba de la part ceela gorko mangay ile chaali njolo banan gasa ar Gorwala mabbe e juri mabbe
ngu pulagu ngu njewte tene domu ngu bengiwe mu ngu hodna koles bawdal mangal bawdal samabe bawdal non watna ko chate jeedidi chatal hen fof ina tiime juudi jeedidi suudu ndu ganduda surgaabe ngonata hen fof ina lelna sagataabe jeedido sagata hen kala ina wonde e limaagu gondungo e kabirde mum e ngennange be kodi don ko Allah haaji hakke duubi sappo e jeedidi e nder duubi sappo e jeedidi be kodi e les kubri bawdale Allah wadi hodorde cooji e dow bokkiti cooji didi mantinidi ina e nder renno cooji di ketal hen kala ina jiimi e cafande jeedidi galle tawi hente wuro ngo mawni so Allah wadi ndungu tobi ha silti kawle beeti dabbude natani sa alewru bawte kanji cooji mantinidi didi di din ɓe ndiwa haa ɗi mbeeya saatunde fajiri seekoto ɗi peewa waalo nden woni ɗi ñalla toon haa hiira saatu takkosaan ɗi kibbito ɗi kibbitanno walando majji to ɓawdal saamaaɓe ɗi ngartida e mongo e kala ɓenndanlooje keccol ndunngu ɗi ngaddana cuppi majji to ɓokkito e nder ɗum ciirte mongo ɗe e kufi ñamatiɗe ɓiɓɓe kecce ɗe wooda heen ko ɓoccitti teɓɓito les e ɗowɗi ɓowgal ɓowdal hee walla mbiyen ɓuɓri ɓokkiki les ɓokkikine ko batirde saare nde ko ɗon wonno batirde mawnde batooɓe ɓuɓri hee noon mbatti hoccude ciirte mongo mbatti hoccude ciirte mongo ɗe gila e mongo hecco haa e gawri ƴoyndi e kufi ɓiɓɓe ndunngu mawɓe ɓowdal saama ɓe mbi e ciirte ɗe de eɗe ñamatine to giwata to fotata wonde hannde ko nokku belɗo ɓuuɓɗo tawi hantiɓe naatani ceeɗu ɓe mbi banndiraaɓe en peranta toon ɓe mbaɗi subaka janngo e mum fadde ɓe kawrani haala wonde yo ɓe per ndaɓiɗiɗoɗen heen ɓe mbaɗi batuuji jeegom ɓe kawrani batu battuɗo jeeɗiɗi o ɓe pecci ɓe e maɓɓe pellitani perɗe ɓe felliti heddaade ɗo ɓowdal saamaaɓe kamɓe fellitɓe perɗe ɓe ɓe ndaarti waggeeji tati gooto e maɓɓe wonata ko deenoowo cooji ɗi haa tinta saatunde cooji ɗi ndiwata gooto e ɓeen woni neleteeɗo yo tintinoye gabbotooɗo cooji ɗi wonde cooji ɗi nani peewnitano diwde keddiiɗo o sakkotoo ko cooji ɗi abboo e majji o noon ko ñonngoowo leydi ne jogii ganndal mo mari ɗum ɓeeɗoo waggooɓe tato ndaña e hoɗorde saare ɓowdal saamaaɓe biyeteeɗo pullo jam biraama woni deenoowo cooji ɗiin biyeteeɗo aalil gadiaange woni mo pullo jam biraama nelata yo tintin gabbotooɗo cooji ɗi o e ɗini peewnitenoo diwde yo finndidoy ɗum yo anndu cooji ɗi nani peewnitano diwde biyeteeɗo silimaga gadiaange woni gabbotooɗo cooji ɗi kanko woni ñonngoowo leydi o cooji ɗi ne ndiwata so wonaaɗi cirka laabi tati nde ɗi jibbilano diwgol feewde waalo cooji ɗiɗi ɗi cirkii gootol pulo jambiraama ummii jooɗii ɗi cirki gonngol ko finndini aalil gadiaange yo yaa finndino e silimaga gadiaange wonde so cooji ɗi cirkitii tatagol tan ko ɗi diwooji ndeen woni nde silimaga gadiaange ummii feewnitii o fadee diwgol cooji ɗi jahuuji waalo ɗiɗi ɗi cooji ɗi cirki sakket o sakkiiɗi kanko silimaga gadiaange naange ina tugga mbuuɗu ina fuɗa cooji ɗi ina naata gese waalo kanko silimaga gadiaange ne kanko gorko ñonngoowo leydi o omo naata e gese ɗe o naata e gese ɗe seeɗa maayo faliimo o soynii gorko gooto ina loggita liɗɗi e dow liŋŋeeji mum on noddi on o naamniimo no wiyete on jaabiimo wii wiyetee ko jaaltaaɗo o wii ona taccintaa kam lawmi yoɓma nde wonno omo teski rewgol cooji ɗi ɗon kanko jaaltaaɓe o heɓɓitii o wii kanko jaaltaaɗo
made ko yojji di ndewda o wi ay on adilani lum o takkiri silma gajange ndeno takki kan go silma gajange o wi cuballo o yede ngadondir e dow yo tawtu on don ustadu takosa yalta do wi somi adnima ada tawtami do takosa hol ko ndokkata gam o jabi kan go silma gajange ko ndokkam mami ko mami hokkoyma sabu ma wolde waddo ine fay arde mami ndartu suudu mandu e der subalbe hami yita mi moftabe taw hay hunde yettata ko be so wana ni nay o hebiti o wi'ay kanko jalta do ina ngadi ma adi ma tawtam do kono mami nawta yiddam di mi arta tawta kam do o yawti kanko silmaga gajange e der walo o tawi ton butali ina njude mongo ina lappe dene ne ngale ne mbakke budi bangi jayeje bangi kesri ne bangeji fu o bame mango he do bame butali he o jogiti takosan yoni cioji ndi woni goto o sakki cioji di o ari ha dane mayo o tawti don cuballo makko ina fadimo on takkini mo cuballo wi mo hoto jeyda o jaabi on wonde o jeya goto e dow jeeri to wiete bawdal zamabe o wi kanko yari mayo o tonne woddi o jaabi wonde yarante ko liwu o wi kadi pullo ko ton baltoyta hande ko ton baltoyta o wi kanko silma gajange ko dum de nganni cuballo wi ma an a wana neddo ka saydade ala mari gandal o yawti kanko silma gajange o yetto yiwro mabbe saatu geje nden wiiti o nelani wuro ngo fu o noddi batu so les bokkido nde wonno ko don woni batirde o wiɓe mi yii nokko o holliɓe ko addi e kesri hono mongo hecco ngo e butali ɗi o wiɓe toon de ina jarani ferande nden kadi woni nde ko heewi e ko wino ferata ɓenne ngari tawti ha joni feroɓe ɓe fotnoɓe hawrude ɓe kawri cuuɗi jeeɗiɗi wotoro e ɗin cuuɗi kala rokki yimɓe sappo hawri fo yimɓe japanɗe jeeɗiɗo ɓe peri mawɓe mabɓe ko silimaga gajange alil gajange pullo jambirama e hamme cusɗo ndongu ɓe goni koyɗe nayyi ɓe peri ɓe perdi koye puri joyi ko pucci e lahi joyi ko pucci e golombi joyi ko pucci e baraɗe sappo e jeegom e pucci wage o ngon wiyete ko Kumba Kurbawo Ɓaliwu eɓe gonde e nayi mabɓe eɓe gonde ngaari ɓaliri mumri indi yaare duuɓi tati ndin ngaari ne hunata so wona toɓe jogori hoɗde so eɓe koɗane ko mandi hunadaɗe tati nde ɓe pinnita hoɗde ɓe eggi ɓe ngari ha ɗo wage o hono silma gajange arnoɗo timde hayre timde hayre laaw ngaari ndi huuni laawol gotol ndi ɗimmitani ete so wona ndi huuni daɗe tati ɓe koɗata ɓe ɓenni ha to wiyete hayre mbaara ndi huunani ɓe jokki laawol mabɓe ha to wiyete hayre gollere ndi huunani ɓe ɓenni kadi ha ɓe jetti to wiyete hayre ngaal ndi huuni daɗe tati ndi dortini ndi deƴƴi wage mabɓe o hono silmaga gajange wiɓe yoɓe koɗɗo tawo ko noon ngaari ndiwi ko raɓɓiɗi hen ko ɓe koɗi ɗon duuɓi sappo e jeeɗiɗi hoore fajiri tan ngaari mumri ndi toƴƴi dande ndi huuni laawol gotol tan ndi deƴƴi e on sa'a ngaari ndi ina yaare duuɓi nogal sabu nde ɓe perata fergo adan ngo ko duuɓi tati ndi yaranno ɓe mbaɗi duuɓi sappo e jeeɗi to hayre ngal ɗo woni fof hawri duuɓi nogal nden woni nde wage o wiɓe peren peren ɗo sabu ngaari men ndi wi ko yen per sabu en ngala ɗo jonde en ngala ɗo wuni nden kadi ɓe peri ɓe peri ɗon kamɓe fof ɓe defti e koyɗe mabɓe ha toɓe ngarno adan ngaari ndi huuni laawol gotol ɗimmitani ɗo ndi refti ɗon ndi huunani ɓe ngari ha to wiyete awgaali ndi huuni gotol ndi ɗimmitani ɓe ɓenni hakke kiloji joyi ɓe jetti hayre laaw
ndi huni don dade tati bajjamaaje wage o wiibe koden do ko do woni hodorde men nyimde de mari don balle sappo e joyi de mari batu mawngu mawbe mabbe mbi mbaden fere ndaten jeebe de gese e de do lesdele kalde ne mabbe be on yonta jeynode don leydele de don gese ko sereraabe jurgube sereraabe be ine gonduno e mawdo mumen biyetedo kadi jurgube be ene gondi e mawdo mumen biyetenodo duudu fulbe be nelani mawbe leji didi yobe ngarbe kalda balde sappo e joyi ben ngarani notade kambe fulbe be be ngabbi ben to korito e on yonta ko sererebe e jurgube woni jomen leydele subalbe jeyi maayo e pale e on yonta subalbe kodatno koye gasde fulbe be njiito e sereraɓe ɓe e jolfuɓe ɓe ine kodi e ɗeɗo gure suno ko hayre worde e koyde ko gure sereraɓe e jolfuɓe pattam lamiije kono ɓuuri jogade laamu e konngol ko huno ko hayre e worde fulɓe ɓe dartiɓe yoɓe mbat batu mawɗo sereraɓe o hono kadi wi mawɗo jolfuɓe o hono duudu aɗa hooli nguɗo batu on jaabimo eeyi ine hooli yoɓe jaabi keɗuɗu sogo heɗade musata nofru so ine jabniɓe jaɓa so jabnakiɓe caɗo ɓe jehiɓe no toyi fulɓeɓe mbiɓe ko jammin noddiri on min giwi ko hayre ngal komin yanaɓe min pella min tampina amin darta tomin koɗi amin ñaagui on gaccon fodtenɗo gam komin lorluɓe sereraɓeɓe e jokkuɓeɓe mbi soko tawi ko hoɗorde jaam jiilor ɗon bisimilla mum enen ndendiliɗi ɗi eɗen kejja e leyɗele ɗe eɗen kejja e leyɗele amin ɗe ɗe mbi kadi kamɓe fulɓe ɓe minen ɗe komin waddaɓe min ngala hay hunde hay tus min ngala amin jiiɗi wallede mawɓe leƴƴi ɗi ɗiɗi kono foti galleji mum ɓe namdiɗiɓen ɓen mbi komin temedere e capanɗe joyi galle kadi e duuɗo mbi min gadani on galle foof cengele joyi gawri hakke balɗe nogal ɓe ndendini cengele ɗe foof ɓe dokkiɓen fulɓe ɓe jooɗi balɗe sappo tan nodditi batu goɗɗo ɓe mbi ko ɓen dokkunoɓe ko gasi ha laaɓi hohoɓe leƴƴi ɗi mbi min dokki galle foof cengele sappo e joyi ha lewru maaya subaka foof fulɓe ɓe jooɗi kadi ha timmi balɗe nogas ɓe nodditi kadi batu goɗɗo wonde ko ɓen dokkunoɓe ko gasi ha laaɓi nden woni nde kadi wi duuɗu an kam aɗa faami ɓe duuɗu wi min kay mina fi famde ɓe ko haare ɓe dartata wona guura fulɓe ɓe ɓe noddi sereraɓe ɓe foof e jolfuɓe ɓe foof to wiyete hande hande beeli coome nani sere awgaali ko adi nde ɓe mbaɗata batu ngu ko adi nde batu ngu jooɗoy to tawi mawɓe fulɓe hayrankoɓe ɓe ɓe mbi yo sagataɓe fulɓe ɓe yo jah gubbito gubboyo cabbi mumen e beɗe munen e laɓɓe mumen e joguitaji mumen fof to beeli coome to somin lurdi tan e haala min mbiyan moon comte ko comnoɗon tan goto fof darato e kaptorgal mum janone mabɓe woto piire yo dat mbare mbele eɗen keɓa leydi mabɓe ndi indi neni indi moƴƴi kadi wi duuɗo min deminati famde fulɓe ɓe ko haare ɓe darti ɗum noon naworen kaɓirde men tawo soɓe golli en haare eɗen joguiti duuɗo wi ala jehen tan en tawrataɓe haare koɓe hoɓɓe ɓe cuusa dande men haare fulɓe ɓe ɓe jippi ko enen ɓe cuusa haɓde men nden woni nde ɓe foof ɓe kawritoyi to wiyete beeli coome mawɓe fulɓe ɓe mbi min noddiri on ko yo dokkumin galle foof fawru gawri ñande foof hamin mbawa mbawana koye amin somin mbawani koye amin kejjene leydi he komin mooliɓe moon ɗum noon dokkemin ko nafata taw wona ñande foof amin gara yelade moon kadi e duuɗo mbiɓe wona ballal dartuɗon ko haare dartuɗon
dum non hay so tawi min dokki mon ko harande tan daɗon min dokki mon ko min bawno min nati wawde hay dum nden tan mawdo fulde o wi fulde de ciomte ko ciomno don doone don fulde be gorko darude e jogitaji mum kadi wi duudo anani ko fulde be mbi ko ciomte ko ciomno don yona yi fulbe nani jogori yande men ina jogi jogitaji mum enen ngala hay hunde ko kattori den te ma fulbe be pol men hande ni woni fulbe jane mabbe be kadi ha maybe barmube kewi tereraɓe jolfuɓe dogi ɓe jeehi ɓe mugoy guure taballeji piya nden wonide fulɓe tereraɓe e jolfuɓe finiri wolde mawde nde tereraɓe jolfuɓe ɓe nele fulɓeɓe ko adi nde ɓe janodirta ɓe mbiɓe on puɗɗi ko weɗi mamin komin mbawi soko tawi ko haare ma en kam duuɓi jeeɗi ɗi min gaccata on so wona min keppi leydi amin ndi ma walla min foole min gasa keɓon leyɗele amin nde mawɗo fulɓe o hono sirimaga gadiange o wi somin pelliti habde moon min diwata e wolde balɗe jeeɗi ɗi saabu gueɗe amin ko jeeɗi ɗi jeeɗi ɗi minum sirimaga gadiange e wiye Aliou gadiange o wi balɗe jeeɗi ɗi heewi so juuti haalata tan koye balɗe nayyi mbi bamaɓe goto ene wiye kele calaw ina jogui tuuba mawba e wuute togo selli ñande wolde nde dawi nde o loowe tuuba makko jaaridi ha teddi woto so wuli o dirtude beele kuure condi so yane makko so wuli woto dogde kuure condi nani ni joowa sere makko omo jogui loowoɓe fidelaji joyo kanko omo dari o turotako te o ruuɗotako tawa so felli hen fedel kala o rokka lowo wona e lowtude o rokke gongel lowonge weela fellude ina jeeya taniraɓe makko kanko cele calow juuma moodi malaɗo moodi e yardaki moodi taniraɓe cele calow jinnaɓe makko ko calow reena e di reena e moodi reena reena one ko samba e demba kanko cele calow e egge calow o wi ñande mum o wondi o yaɓɓi celal o yaɓɓitta so wona celal ngal sakkajiyam sagataɓe ɓeɓe o waddata oɗo noon ko baba koye ndomanaɓe o jeeya kanko sirimaga gadiange e Aliou gadiange fulo jambirama e hamme cuusɗo ndungu on sirimaga gadiange o wi o wondi o diidi diidol diidol ngol o diidingol kala taccuɗo ngol ina fewte makko mayal woni noon ko neɗɗo makko dogowo woni hajuni ko kabdijo makko ne fewte makko ɓeɗon kadi ko jalluɓe arɗoɓe diidel koɓe arɗoɓe udunaɓe ko sosoɓe kamɓe uddi ina firta ko kamɓe mbaɗi karsol dow ɓe pilti wolde nde ɓe uddi neɗɗo yaltata goɗɗo natata joni noon kamɓe fulɓeɓe ɓe peccori hono dani ɓe fof ɓe ndendi ɓe mbi min gondiri jomiraɗo joom binde mamin ndi on ha cangal ha caggal cangol cangol mbiyetegol taƴi haala Allah waɗi haare nde foof e bonde nde haaɗori tan ko balɗe nayyi mbiyanoɗe ɗe Allah ƴeengi ɗon konngol maɓɓe e nder balɗe nayyi tan ɓe ndiwi sereraɓe jurtuɓe ha caggal cangol manggolne toon fulɓeɓe mbi on jii ngol ɗo cangol ngol taƴi haala hakkunde men ngol ɗo woni cangol taƴi haala nani toon son kaaɗi toon min gabbota ko on caggal cangol to onone kayi on natata ga kala natuɗo ga so wona yamiroɗe amin min mbarat ɗum ɓe garti ɓe pecci kolaɗe leyɗele ɗe ndiyam nani ɗurgol nani to reme ine woodi to ayne kadi ngakkani ndiyam nani bang yo bang nden woni nde ɓe ñoƴƴini peeje noɓe jooɗori noɓe koɗiri woodi suudu wotru e maɓɓe rokka tabalɗe kala ko kewi ko ɓen jaynata tabalɗe nde yimɓe fof ndenta woni ko haare woni ko batu keñaraɗo ɓen mbiya jayigal naɓe sogo maɓɓe jaynude tabalɗe won hen suudu ndun ko suudu rokkandu lefol laamu koɓe babaɓe ko kamɓe gonata lamɓe hayre
kondu suudu wiyete ndoma nabe ebe kawri non kala to hayran ko be goni so ndoma nabe tawaka ko jaynal nga jaynal jaygal nabe lomdoto e lamu andi jom tabalde ina badi lamdo to kala ko kewi ko lamdo noddo jom tabalde yo jaynu ko dum tagi so ndoma najo tawaka ko jaygal najo lomdoto won kadi suudu woturu hono udunabe ñande wolde le ndu suudu ini tira suudu udu ɓen dokka jeyde konngol kala jiɗɗo haalde e nder batu koma darda ɓe yamirore ɓe jamira ɗum nde joomum haala keɗe wiya udunaɓe jeeyi konngol ɓenne ko sosoɓe haa joni won suudu woturu wiyetendu diiɗel kono oya diɗnoɗo diidol ñande wolde dawi nde wi kala daccuɗo diidol ngol ine fewte makko o waran ɗum ko on woni arɗo diiɗel kala ko iwe makko wiye arɗoɓe diiɗel ko jeeya ndun suudu fof ko arɗoɓe hayre ndun suudu woni diiɗel naɓe woni cuuɗi maɓɓe woturu heednandu e jejjungol lamɗo ko kamɓe fiilata miitelol laamu kala moɓe fiidande defule hoore mum laamotako ngam miitelol ngol noon wiya miitelol laamu ngel ɓe joƴƴinta ngel wiya koɓe miililnaaɓe ɗum woni noon joom miitelilnaaɓe haa wattindi wiyeede miililnaaɓe ɓe laamotako kono ko maɓe mbele neɗɗo nde laamo kamɓe fiilata liful laamu won heen suudu heedi koye mbilu cuuɗi maɓɓe eɓe mbaɗi mbilewu ɓalewu e mbilewu danewu gila e jawdi ha e golwole kamɓe jogii gande ɓaleeje e daneje kala kamɓe ngoni wiyeteɓe ha jum noon funodaaɓe caamaaba toɓe ngiwi to to ɓowdal saamaaɓe won wiyoɓe caamaaba ngorondi maayo ko kamɓe ngoni darotoɓe so wolde wuli e daande maayo caalo ha fuccu e baɗɗo mum yalta e maayo e kaɓirde mum ɓe mballitoro e nder wolde ndun suudu wiyete ko weecankoɓe ko ɓen ngoni cippo soodi e ndari soodi e ma aadi soodi cippo soodi hooti jeges ma aadi soodi hoodi miilil ndari soodi hooti to hayrankoɓe ɓeeɗo fulɓe fernoɓe ɓowdal saamaɓe ngari koɗi e hayre ngaal ɗe ndewe hayre gollere ɓe mbattindi hodde e hayre laaw ko ɓe mbiyete hayrankoɓe saabu kaaƴe ɗe ɓe pecci koye cuuɗi jeegom ɗi goni ɗiɗo ndomanaɓe woni laamotoɓe jaygal naɓe jaynata tabalɗe nde rendo renda metolol joom metololen ɓe goni miilinaɓe fiiɗata liful laamu kala laamotoɗo uɗunaɓe jeeyi konngol dokkata haala kala jiɗɗo haalde e batu komaɓe jamira ɗum nde haala heɗe diiɗel naɓe goni arɗoɓe woni arɗoɓe diiɗel weecankoɓe woni suudu jeeguru jeeyi mbilewu koɓe cuuɗi ɗiɗi weecankoɓe raneɓe nen goodi weecankoɓe ɓaleɓe kadi nen goodi ko ɓe goni hayrankoɓe eɓe koddi noon e siranaɓe ɓiɓɓe bandiraɓe maɓɓe rewɓe ardi e fergo haa to ñorɗo ko wiyete samba gure ko cuuɗi ɗiɗi suudu uɗu ɓen ko sosoɓe taniraɓe saydu ɓiro men e suudu jaygal naɓe ko jalluɓe taniraɓe korotiɗi en ine jeeya e fernuɓe hayre haa ɗo ñorɗo ɓeeɗo jibrilu boubo e amadou boubo e sargent sidiki kanko sargent sidiki o waɗi wolde hitane ujunere e temedde jeenayi sappo e nayyi ha hitane ujunere temedde jeenayi sappo e jeeɗaɗi wolde feccunode aduna o wayi ɗum e ciiri ɗiɗi gula ciirol ina wonde jingande dowla france ciirol gongol ngol ina wonani alemagne jibrilu on jibini saydu djibi e amadou djibi ine moƴƴa ko goto e ɓeeɗo goni samba djibi saabu inde samba djibi ne ari e dartul he kamɓe goni jibnaɓe konno en sambabo en boubo amadou en samba amadou en to samba gore ine fetta noon jofde samba e sarakullere ɗum woni samba gore noon bandiraɓe hajuni koɗɗo mbayiten lefol ngol joni so lamdo newni
le wiyetende Carrefour yewti Pulago. Carrefour yewti Pulago mo kodda kumbu jiidi mayram fa takko malaado. Samba daado Adam tabarsa balla fiddi Samba Ali Samba de la Parcela. Gorko mangay ile chali njolo banan gasa ar